Assalamu aleykum wa rahmatullah. On calminaama, on njuuraama, on ñaagaama duwaaw, on ñaagaama yaafuya, on neldaama duwaaw, on njaafaama to bannge men ga. Weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine maaɗa, fedde heblo sukaaɓe Afrik, denndaangal pelle men WhatsApp haa to daande men jogori haa ɗoyti. On ñaaganaama Allah moƴƴere, on ñaagaama nde ñaagontoɗon en Allah moƴƴere. Yo Allah waɗan en moƴƴere aduna e laahara, enen e denndaangal banndiraaɓe julɓe fof. Sikki alaa ene heedan en to kaɓirɗe to Saydu Abuu Ba, miñi men, denɗi men, sehil men. Ko ngannduɗaa ene waɗa geɗe baɗɗe faayiida to hello YouTube. Denndaangal jeewte baɗeteeɗe e weltaare ɓiɓɓe fulɓe. So tawii a yiɗii heɗaade ɗum, so a yehii to hello YouTube, a naatii toon, a waɗii Weltaare TV, ma heɗo ɗum no njiɗirɗaa ni. Sikki alaa, so oɗo sahaa yetii, haqqillaaji men ene keeda ko mbiyeten jolngo miijooji, walla mbiyen toɓɓere ngaanuma. Toɓɓere men ngaanuma hannde ko ni sifori. Baabiraaɗo gooto, omo wondi e galle makko, e ɓesngu makko. En cuɓiima noon waasde haalde wuro ngo jeyaa ngo e leydi ndi o jeyaa ndi, ko e Fuuta kam o jeyaa. Wonde e galle makko, joom suudu makko, e sukaaɓe makko rewɓe e worɓe. Sikki alaa, omo jogii suka debbo noon jontuɗo naatde hoɗande, jontuɗo reseede, jontuɗo yiɗde, jontuɗo yiɗeede. Ene yaha e nder wuro he, ene wona e nder wuro he haa yiytondiri e suka gorko gooto. Ɓe njiɗondiri haa ko ɗoon waawi haaɗde. Te ko ɓe njiɗondiri ko fof, ɓe njiɗondiraani e fijirde, ɓe njiɗondiri ko e dewgal. Suka o noon, ko fulɓe mbiyata ko kinɗe ɗe ngonaa gootum. Ndokken yeru, hinnde tooroɓɓe, e hinnde wayluɓe, e hinnde sakkeeɓe, e hinnde maabuɓe, e hinnde gallunkooɓe, e hinnde subalɓe, e hinnde seɓɓe, e hinnde awluɓe, e hinnde wammbaaɓe. En cuɓiima waasde haalde hinnde debbo o e hinnde gorko o. Mone e maɓɓe fof ko hinnde tan jogii, hinnde nde jiidaa e hinnde goɗɗo o. Kamɓe sukaaɓe ɓe njinndiri haa ko ɗoon waawi haaɗde. Suka gorko o wii, "Min noon njiɗmi ko resde ma." Suka debbo o wii, "Min ne kay njiɗmi ko ndesaani." Suka debbo o ari haalani yummum. Wi, "Ɗum kay baasi alaa heen. Wadde kay oɗon njinndiri. Ɗum kay mi haalna bamma tan, so mi haalni bamma tan, huma hakkunde mooɗon." Suka debbo o, o neli yum makko e baabiraaɗo o. Suka debbo o haalani baabiraaɗo o haala ka. O haalani mo noon, o wi, "Hol suka gorko biiɗo ne yiɗi mo?" O wi, "Ko ɓii kaari." Baabiraaɗo o wi, "Dey, yummiraaɗo o mbati an ka kaangal." Wi, "Hinnde kaari en ene mbaawi resde hinnde meɗen. A meeɗi yiɗi ɗum. Ɓe njiida kinɗe ene ndesondira. Jamais de la vie. Ɗum watta e nguurndam am. Ɓii kaari resata ɓiyam e aduna taw mboɗo wuuri. Nden ma Fuuta fof sooɗo mi yara. Mi hoyata nder Fuuta. Hinnde nde ngannduɗaa wonaa hinnde wootere, kinɗe amen ngonaa goote. Ɓii kaari ara nane, ɓii kaari ari humani ɓiyam. Ɗum watta e aduna." Baabiraaɗo o sali haa fali. Yummiraaɗo o siri dow, sammi les. Ronkani. Ɓiɗɗo o wona kadi, a waɗi no waɗata ɗo fof. Kala to sehil baabiraaɗo o wonno e wuro he, yummiraaɗo e ɓiɗɗo o njettiima ɗum. Kono baabiraaɗo o ko caliiɗo tan, kanum jaɓaani. Ɓe ngoppiri noon. Ɓe ngoppiri noon, ɓe ngarti ɓe ndeeƴi. So tawii suka debbo o ene yaha to suka gorko to, en nganndaa. Baabiraaɗo kam saliima tan haa fali. Yehi haa dumunna seeɗa fawti heen. Waaji gooto ene e wuro he, e ko fitiram golle. Ene waawi wonde ñootoowo, ene waawi wonde soudeur, ene waawi wonde maçon, fitiram golle, ɗum woni fitiram golle. Suka gorko o yiidire debbo o. O to kam hankadi ne, o hakkunde makko e oto suka gorko, o haalni suka gorko o wonde bammakko jaɓani, suka gorko o famani mo e nder hen, wi ɗum baasi ala hen, hatta ka banam debbo ken sehilaɓe. Ko wonno hakkunde men ko nan hakkunde men. Inchallahu kadi mi nangirtama ɗum, kadi mi nangirta ɗum bamma. Suka gadano o ko noon wimo. Hankadi ɓe mbatti yadirde, kono jadirgol maɓɓe ustima. Suka goɗɗo nan ɗon mo ganduɗa no mbiɗen ni ko fitaram golle. Yi suka debbo o, yiɗi ɗum. Hay sinno jotondirani ngal jotondirgal. Yi suka debbo o, suka debbo o naati haqqille muɗum. E haalani suka debbo o, noddi suka debbo o ha jooɗi, wi min noon, so ko Allah, gila jiimami, mboɗo yinma, jiɗirmami tan ko dewgal. Mi yiɗirama fof goɗɗum. Suka debbo o wi, "Ah, min kam komi deseteɗo tan. Komi deseteɗo tan. Ganda noon, won ƴamnoɗo mi ɗo. Babam sali wi kinɗe amen gona gotum. Ɓaade kinɗe amen gona gotum, on resata kam. Min jindiri noon." On wi, "Ala, ala probléme. Hol hinde maɗa an debbo?" Debbo o haali hinde mum, o wi, "Hinde men ko wotere." O wi, "Hinde men ko wotere. To wuro amen to, hinde mon ko wotere." Bandiraɓe sehilaɓe, musidɓe tedduɓe, suka gorko debbo o arti kadi haalani yummum haala ka. Yummiraɗo kadi noddi babiraɗo o ha ari. Wimo, "Ɓiyam, ɓimen debbo o noon, o arti ɗo hande, o wi omo yiɗi kaari, eɓe jindiri dewgal." O wi, "Hol kaari?" O wi, "Kaari ko gonɗo galle kaari en liggotoɗo ɗo. Fitiram golle gonɗo galle kaari en o." O wi, "Ah, mboɗo andi mo, min kawra jama. O suka kellifaɗo noon kam, o suusi jama." E babiraɗo wi, "Ala caɗele, yo ar min kalda." Debbo o yehi haalan suka gorko, suka gorko ari. O wimo, o namdimo, o hinde makko, o haali hinde nde ɓe, nde suka, nde babiraɗo o jogui nde, o wi ko nden hinde tan o haali. O wi, "Ala caɗele, ɗum kay, so tawi a paari tan, a arat kumani ɗo." O haalani yummiraɗo o, o wi, "Min noon, mi hokki kaari suka gorko o." Yummiraɗo o fenti hello, wi, "Ɗum ene waɗe. Est ce que aɗa andi oɗo holko woni? A salima oɗo, aɗa andi ɗum kanu, aɗa andi ɗum ko ɗo e wuro he jeeya. O ko arani ko garɗo. A anda fof hol hinde jogi." O wi, "Aha," o wi, "Ko hinde kaari." O wi, "Ko hinde kaari tan, a loskani, a waɗani tan, dokkamo." "Ah, mataw ko an goto jibini ɓiɗɗo o." O wi, "Ala, mi jibinani ɓiɗɗo o, o haali hinde makko. Mi gonɗini ko haali ko, mi hokkimo." Ɓe ɗeɓi luurondirde seeɗa. Yummiraɗo arti deeƴi, yiɗa haala tan. To rewi hano arto fof, o hokki ɓiɗɗo o, suka gorko o, resi ɗum. Resi ɗum lebbi seeɗa tan, wi ne yiɗi yaarude suka debbo o wuro mumen, calminoya. Ɓe njaadi wuro suka gorko o, ɓe ngoni toon dumuna seeɗa tan no Allah waɗata. E nder jewte no yewtirte tan, suka debbo o tawi suka gorko o hinde wino nde wona nden woni hinde mumen, ko hinde wonde. Ɗum kay wawa wonde. O wi, "An a wi kam ka hinde kaari, ndeke an a wona hinde kaari ɗo." O wi, "Ɗum somi wiyano noon en ndesdirta." Ko kinɗe ɗum ko haala tan, ala caɗele. Suka debbo o rondi bagage muɗum arti. Nden arti noddi babiraɗo ha jooɗi, wi ɗum, "Andu noon a waɗi kam ko moƴƴani. Oɗo gorko min jaadi, mi tawi hinde nde, hinde men nde wona gotum. Hinde mbinoɗo ɗon e resani o, e hinde makko nde ko gotum. Te a salima oɗo resani, a hokki kam oɗo resi kam. Ɗum noon baba ko dañmi fof ko an faymi." Bandiraɓe sehilaɓe, musidɓe tedduɓe, ko ɗo haala ka woni. Bate babiraɗo ene foti wiide ɓiyum resata ɗum tan ko hinde, hono hinde mum nde ɗo, so tawi ene jaabe ko onon jaaboto. Mbate babiraɗo o salo hinde mo ganduɗa ko suka jibinaɗo e wuro mabɓe, mo andi jinnaɓe muɗum, o salo suka goɗɗo garɗo ɗanniɗo, o anda fof holto ummi, hol kanum. O salo hokkude o to mo jiida hinde o, o hokka oɗo garɗo o. Taw o anda hinde muɗum walla ala. O wiya oɗo ko baylo. O hokkata ɗum ɓiyiko. Oɗo ara ko suudere. O hokka ɗum ɓiyiko. Holko serni baylo e suudere? O wiya oɗo ko labbo cehowo. O hokkata ɗum ɓiyiko. O yiya menuisier pewnowo leɗɗe. O hokka ɗum ɓiyiko. E bandiraɓe sehilaɓe, musidɓe tedduɓe, o wiya oɗo ko sakke. O hokkata ɗum ɓiyiko. O yiya oɗo peewnoowo paɗe, ene ñoota paɗe. O itta hokka ɓiyiiko taw o anndaa on hol hindi muɗum. Holko seerndi peewnoowo paɗe e sakke? Musidɓe tedduɓe, so tawi won ko woni haala he, wona ɗum wonno sago men, o jooɗoɗi juutde seeɗa. So tawi won ko feewi hen, koto Allah to. Oɗo baabiraaɗo, holko poɗɗon wiide mo? Oɗo yummiraaɗo ne, holko poɗɗon wiide mo? Oɗo ɓiɗɗo ne, holko poɗɗon wiide mo? Njaafoɗon, ɗaccon. Yo Allah won ballo.